woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldena ko tebdejo pamaro hakkille berde mum nelawe woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yontande alamwana sifane ko yontam wenen jiri gigemen jurum ko nati sede ay dati mo wala sede moja hew mi do terrain Seydou Ba ano tanka jo sudam fata sudam gonga ay kala fatam am ngati ko yesmu ay tuveje petene kaso ko jumu turi ngati nani bi ñoo masha Allah o sela be Ismaila yaro tan ko law dikra ko bennugol ngol ndesan hakkilimo tan e galle no digam téléphone bi sonam tene wallahi limum tinay mawnu men tinay ni yimdo han ciol teno bi mo mi kodda ni fi tu fe wadi fof me asikirare wallahi est-ce que wallahi na tere nan mo do ha do ko de tereji ay ko bi ñoo fi fa je en donc gallo men ko do ha da ko ko on ala do ha do hala fi fa je naket ko ndo dalle mo do juma men mo do da do yana gondo selam no koli dem masha Allah ay reban joni ko holare reban kadi neɗɗo so tawi itti e jawdi mum hoolima tinno won bonnu wallahi te ɗum ɗo weeɓani on wawno wonde sehil ma wallahi o haaɗa tan e waɗandem o haaɗa tan e teddinirtem wallahi kono noon o itti koko foti ittude o tottuma billahi o wima ya wallumo e galle joni aɗan ɗo duufeji makko nen def makko pari kono noon tinno woni bonnu gidama be wona Oumar Ba wona Biram wona Hamid wona Ngari ala futi ke andi heewi hakkunde men tam wo hande mi tampi galle ndenema jeebo ko bo geyni wonde hewde haaɗa ene jangto tan e haaltan alande sehilaɓe so jiidiri ceertata gonmi hen aka gonda ɓuura haalde ma moosata jarata elle ɗan jinnaɗo ma haalde ma nen sa yi holko nanmi ɗo en haɗa kaale e galle ko gorgol mum kaari en gorgol ka ɓe ndi gorgilal ñaɓe jogii kay holo gorgilal ñande jaltuɗa gallonde mboɗo daari e volontaire ala fof koɓe kaalan haala ma wala gorgiloɓe de on ko yummoɓe tokoso ko yummaɓe eyi rawne yummaɓe jiiri yumma e baaba ko onnin tamineni mbiyeɗo kummo ɓuttu tan ni jaaɗi seeɗa wallahi oɗon mbiɗa nen ala fof koɓe mbiyanimo ɗo min Hamady Bayla wallahi Allah ala fof koɓe keddananimo ɗo hay iko balli ɓe mbima a ñallinta a wallinta aɗa roli teppere ma tan aɗa yaha Allah jarama ɓe mbima ɗaccu kuude jungo ɓesto huwanendi ay min Hamady Bayla ala ko mi wawa wadde aduna wallahi min komi yumma min jibinma wona gartude a artanimi sinna artinomi yummano yartata galle kono ha hande wuuri kono rufani maɓe gandu min woni Hamady Bayla wallahi no woodi ko min won jofta ha ko rufe wallahi no woodi ndamde hirse malla jawdi hirse sa yi tagi haɓe kaala ko Kajja Kajja no foti daade noddumami daajiri ko
mbaɗa njuukon mbaɗa ɓanndu oto jiime doom ko ɗum gañi wiima kañata tan gara jiima e doom mbayano malek ni non ko bonno hoolaani faami so ɗum ɓenni de wonko jinmi jewta aɗa anndi gila ngarmi e galle ma faade hannde tomi tan dépense kene woni e junngo faade bari kono noon min nene komi desaaɗon faade bari yonti dépense saɗa tottotota hami junngam a faami ɗum woni ko jinmi yewtidde e maɗa Kadija oto duk artano mine faari bari ɗum ɗam woni so lewru maayi tan ɓittan dépasse lewru ndu kam tottamo ɗo no gunda men so ɓurti mi anda so manki mi anda o meeɗa yiide ɗum ɗo manki walla ɗum ɗo manki an mi haalnima gila garɗa mbima ɗoftunomi faati bari min ala caɗele hakkude men sa ɗoftinima kam faati bari tan gasi ko wi mbaɗa o wiya hat goppa ɗum tan jinnomi sa wi ɗo jomum a toɗɗa hande hen dépasse maɗa yaaha ɗum hamnoto a faami ɗum hande tan mi fadi ba tottanoma yeɗon tottuma dépasse ma continue noon ɓurden noon mi jambimami o tan jam ɓurnomi aɗa ko jinmi andintema rew caggal kaari ɗum ko haawila tan te ko ɗum woni ko yiɗa eyi a faami kono dépense ma dépense makko ɗum min mi ɗumninani mais min dépense am o ko junggam tottatani te kadi ƴeew mi yiɗa probléme woto addanam min caɗele mi yiɗa ko ganduɗa ene wiye Kadija wini walla Kadija waɗi ni ala wi non ponmi haaldude koye ma kaldanmi woto addanam caɗele ne wiye ko min addi ɗum walla ko min nani ɗum an ponmi haaldude ka joom gallam dépense am o ponmi hebde junggam o fawata koye junggam he ko heddi ko min mi wonda Kadija awa ay no jogoriɗa jontande ni wona wona jogoriɗa ko jontande ma baalande eyi dépense ma ko noon wonata noon dépense am kadi an kadi garɗa e galle ko faadi bari mi tottanma e jungo ma o anda so coɗita o meeɗa haalde o meeɗa sikkitade an hande tawi a heɓa dépasse wona gandanɗam ko nganndu ko meeɗa waɗa wattanami ɗum e raɓɓikinaji wiyame eyi e raɓɓikinaji ɗum iwi e jooma ñaaguima min nen hoppa hande ɓene yaftuma dépasse ma so tottima min mima haalde makko mbimami mbaɗanani ko mbimami ko e raɓɓikinani mbimami ko iwi hande yo janggo yo ɓaawo janggo yo min mboɗum jaaha mbiɗen haalanma noon eyi caggal hande dépense am koye junggam kala noon ko yalti hen faama ko an min komi kalanɗoma haalam ko an tan min tan mboɗomi yaa noon mi yiɗaki ke ko goɗɗum yalti mboɗo mi haalni haalnima de dépense am min hay goto jogotama kadi nattama min waɗiniyam caɗele noon am yiyami haalde e faadi bari mi yewde mum min ga faadi bari jigno dépasse am ina suuri ka men Samba meɗatinandim Demba meɗatinandim a anda ko wakka min foti a anda tottami faadi bari a andani ɓurto andani manque ngela caɗele dina pa kadi affaire o ma ɗum dépasse makko mais caggal mi haalat faadi bari min waɗiniyam nganu e nganuma waɗiniyam nganu ɗe kele wawa amde de foɓɓi komi wawa amde vraiment o naata fanmi yaa neɗɗo kala ngo neɗɗo an waɗani safani mi an hay ƴew hay henduma latti welde mi henduma horu watti welde mi hawla goto komin andi mo yimmum maayi ko kiitaɗo he monomi haɗa wiɗo el gogo sami mbaɗa ɗi guiton ma wonno guiton ɗe soni to go hara woni o yeyi o yaha yototo o waynaki mi pourquoi bo hara yeyata o waynaki mi abbirga ga a wona kala mi abbirgani an koko kulɗa an ƴeewi fo a meeɗi a andi gorko no wayi hay mo yima aɗa andi ka kuɗaɗo ka bandi ɗeɗo guite mbayni aɗa andi ko guite bandi jaaɗo e nder worɓe ha dañi bone an mami ƴewtuma ni oto Allah haɗani ɗum oto Allah haɗani de wona reedu daña bone jaltinɗa galle kuɗaɗo ha bo har nattuɗo hande he telle juuɗe ma ɗe siw atayo jokkirnam atayo ako ngoyta ɗoyat woha an to ñaan ruyam gogo to ñaanda holɓe silamu an fi sini
la ilaha illallah muhammad onon mona yim suba haalde mo oron jima yam onon ñamami ha mi meɗa wiide onon mi meɗani wiide suba haalde mo oron jima doom jom pourquoi ngara jima doom Yaf. pourquoi yem yaaf ha Yaf gogo. wa neɗɗo nande to woni Madi nani dum der wanto. ha Nani dum nden mi hokki gogom yumma jeeba sa pari ɗon koñ hednonani to wajo heddo koñ koñe den heddi nani nder barme sa hi kesa koño ñama sa pari gitto ngabbiya waare ledde gogo mbimo to yam gogo te ɗum ɓeni arga faga arga hay hinduma welani suko ala haw billahi min as-sadiqin ko nawi yummono ko de or ndam ko nawi yummono ko or nam yo Allah donna non yo Allah rena non yo Allah hen hakkun tagore e tagore hasin leli ma jam on ndiyam on jime doom on ñamami onon mara yummon on pinja ñaman goto jakku on yummon tan ñamon tan ni tan haalaji joni on ɗum dina wadde ni he ummu yew koño sene heddi nder wawi ko ɓeli gaka nder gasɗani tawi koño heddi ñama so heddaki paya ladde gaddani han waare ledde ko jidi entraînement. mbimami futuro o ko yonna e waade nahane galle o futuro Comme tu entraînement. futuro an man mari haalde jaabo ham wala haala jaabo enen ha mais wala haalde ma jaabo he ko le hanga ala ngimi haalande yettu paano woyndu malle maayo hande mi yiɗa lotade ndiyam ɗoɗi ɓandan ndu ne wuli ndiyam maayo jinmi oɗo looto ɓandan ndu ha ɓuuɓa malla ndiyam woydu ko bo robiño wona ari ɓartal facture o mi yoɓata facture ko ndiyam maayo cohlumi no futuro erte ndiyam maayo naatɗo sa ari jokkita parlade ummo mama nyaade o ya o mimi yadde mbiɗa o ko giɗe o mi nantu sar yaha ya mimi yadane ma de sar mayo ya mayo ron mimi yadane ma mama jaɗen a welti wallahi nene mi weltima ɓene ma ɓuuɓi ɓerde ɓuuɓi jafa nder ni sara waɗa ɓe ñim fof ala ko ɓurɗum welti kosam heddinoke firgo e heddi yadde lelɗa e yat poftoɗa nani jara Qurani dunya woni mere yurminima to jawdi yurminima to diwre sakanone ade daldina ko temdejo pamaro hakkille woto way ngoyenami sabunene wurani dunya woni mere Seydou Ba adi fof ko jas o waɗaka barke fulake makko o moƴƴani laaɓi kammuno miijaki ko jogi ko gasata ha laaɓa anet noon so anda ɗum anda Allah o anda Allah o neɗɗo bonɗo o min mi yiɗani kala haal makko ɗo aɗa andi ko joɗen ɗo mi yiɗani kala ha gaddanama haal makko aɗa andi min mi añmo mi yiɗamo hankkadi o saha hankkadi ɓerdam nde ko gase makko so tawi a wi jawdi ndi gasata ala neɗɗo o ɓuri forde e jawdi ndi neɗɗo o gasi aduna wayno comme no tindol ni aduna wayno comme no tindol ni so wiyama wonnoɗo tan wiyata ko gasi ko wima kadi kala waynimama min so tawi Seydou Ba jaggiri no jaggiri en ni nanguiri no muñen ganden Allah wodanani goto ko yimɓe fof o wonani kadi ko jogi ko hay goto hawnaki ɗum aɗa liggoɗa ɗo jabbo liggey ma sa fini taw minen mboɗo jogui to yimɓe wiyama huccino ko gadden nden tawde kanko o yiyani ɗum e grand
seydi ngol sohlunoma de mbaɗɗon mawɗum machallah ceeɗu jam tan mawɗum alhamdulillah ko jam wonko haayimi tan kadi ko haawi ham ko alay sago kadi haawami nde tawno minen komin himɓe min jaggirma kadi ka neɗɗo min jaggirma kadi ka mowniraɗo min hamin respecte ma haa ko ɗo way haade ene yooɗi hamin e nder galle hamin pina e galle hamin ñalla e galle hamin mbaaɗa e galle aɗa waɗa ko foti e yangi hamin e galle hay goto amin kadi tintina ko woɓɓe yahooɓe laawol min garata e nder galle min hamin e nder galle hamin ɗuuti e nder galle aɗa jaggiri min no arɓe luuti e nder galle heeni walla ni ko wona ɗum ni jaggirɗamin comme no dammude e nder galle heeni seydi ƴiƴam ɗam ko gootam ko baaba jiiduɗen kono eɗen ponno waade no jiiduɓe yumma e baaba no min jaggirma ni jaggiramin noon Seydou an holko woni probléme ma e amen haa ko ngannduɗaa hoore ma aɗa kewno huunde a waawa ɗum tintinde min a pare nanngano mi yiyaani ɗum de galle gonɗono ko jeeɗo galle baaba o galle mistowdi o galle baaba o gallam pama ɗum man coɗa o galle sa sohlimi comme mawni wonani est ce que allah tam nder kam nodda am o yide ami a jogui respect aɗa ala respect ina anda fof ko payam mi yiyamto jamma tan andanci payam mbaɗa yaha min mi noddanima e laawol nodduman koye nder galle mais ɗoɗɗama waddari ko min kadi miñam gonɗi ɗo kañ gonɗinen goɗɗum gonɗo lammi haalamma go a dalli kam ɗiɗi ala fof goto wiide grand jooɗo ene yooɗe mon ɗum grand sa jaggino hoore ma no grand min mbanma no wona an joni mbiɗani musma ene muusimi ene mettuma ene mettimi welanima welanimi mi addi mi teddiniranima wallahi ha no muusimi an mbatta ɗum ɗam gallo oɗo galle min naate tour ñal dimanche fof ha ujunaji ɗiɗi mbiɗa dimanche fof ujunaji ɗiɗi goto teggita temedere ujunere mbaɗa ko welma min jo legalamin ngal komin jangnuɓe goɗe onen gueɗe ɗum de on mbaɗen de a hanon sa liggata ala he gueɗal haymo dépense rawala junggo kay wanade i woni min kay mi wanade ɗi touruji dimanche fof ujunnaji ɗiɗi dimanche fof mbiɗo ko noddumami haalanma dimanche ya ar ala ɗum waɗo ƴeew min mi teggiti eyyi temedere ujunere eyyi jeeɓa ko bëgge teggiti temedere ujunere heddiɓe nan puɗɗo teggidi temedere ujunere yontere kala temedere ujunere fiyete leydi eyyi ɗum kon liggotoɓe ha komi yeeyoɓe koy kono yeeyoɓe min mi yeeyani kala jeeyowo eyyi e malle liggoto liggey ɓe ganduɗa hoorema tan ene watta hoɗum eyyi kono hay finde suba tan heɓande suudu leloɗano ala on ala hen gueɗal eyyi ɗum ko onon kadi an neɗɗam jobbo ngu jombangu nan ɗon tan kono ande kam no jomaji jiiram noon jomaji yaltinde forme ni nde mankini seeɗa aɗa mankirma de alay saw aɗan ko tagui ɗum mankuji totte seeɗa haaɗe seeɗa menne seeɗa haala leeɗa mi haala ha leeɗa hammaji min komi desaɗo ha waali weeti faati bari ko desaɗo ha waali weeti holto fo wi min dépense am rewnte ko junggo faati bari jungo faati bari ko nanmi galle makko faade hande min o fawane junggam dépense kala nde nandimi o wiyata kam ko yaara faati bari tottuma pama noon oɗo saaha koye nden haare gonni komi nodduɗomo noon haw kossi kalanmomi mbimomi min komi desaɗo no faati bari ni mbimi ay rewe nowle gona miñum ɗum ko ha wela tan wona mais kay ko heddi ko jontan nde walande nde ala mo wiyata kam wona kanko wiyatami hande ko ro jonteɗa walla janggo o ko ga yonta ɗum ɗo ko kanko andata droit makko wona no andiri toon ni no andiri jontande makko waloyru ni ko noon andirta dépense makko hande sa o yontama totta ɗum janggo so o yottama totta ɗum kono min mi yonte dépense am mbaɗa mbaɗa rewiya e faari mbaɗa yo tottam gila garɗa jaɓani gila garmi morma morma ala waɗa wi noon an mor mi wi mor morti mor e morat e mori morat sa welama mi wonta debbo desaɗo e nder galle mi waɗa paas mi jogo suudam mi jogo hiradam mi jogo bottaram mi yonte joom gallam nawlam mi hokkami dépense affaire ka affaire ufa ko noon tan towru noon aha tawruɗa nde wonno ko kanko goto e jeyi makko wonno
ala mo rendi hande ko dendaɗo pourquoi mba joom galle ma waala suudu ma ha weeta fina suba wima ya nawlo hokkuma dépasse jaha keɓa on dépasse dugguya ndefa defta ndin ñaamen non Kadija hersini kam ko jam tan cikkannomi ka Kadiju gonɗa Kadiju nde ha natti wonde Kadija mi haalda ɗum naafigagal noon mi haalda ɗum taƴi ennamagal noon kono min hannde a hoyni kam min Hammady Payda hay maaɓe leli ɓen ganndiri kono Hammady Payda min noon mi wonta sihil neɗɗo taw ko mbaddi ala wawa ɗum o gallam a dañata ɗum oɗo galle ko galle baaba o hokkamen galle baaba o ko bele ndendi hokkamen seeɗa hokkamen seeɗa huɓeere ma kono galle ko galle grand hokkamen seeɗa grand hokkamen siɗo seeɗa ɓenni wona sakma maaro heɗimi ga ay so mbiɗa ɗum ɓenni ɗo mbiɗa galle ma ko han suudi gallo taɗa suudu wotoru suudu ko pawa bonna hen kella suudu ndu mbaɗɗa ɗo kuɓeje kono gallo kay terrain ko a jeeya ɗum wallahi terrain o a jeeya ɗum wallahi terrain ko en ndin ɗum wallahi taw ɗum yetti mbiɗa wona saha men maaro wona haydara aɗa ma tawi ko woni an wawi hunde kala ay wonɓe teddinda ngari ɗo taw kokkanima puɗiɗi min mi soddinano mbiɗa haal ɗum ko ɓenni fof nanda e kono o anda mimma mi laytineno goo ɗum wona haalama an gojma wona haalama mi mofti on ɗum wona haalama min on mi yerni on an hay goto ñaminen sona gaybina wona ɗum an hay goto ñaminen e o fom yeyde way o mbimi hay goto ñaminen an hay goto ñaminen holmo ñaminɗa ɗo jooɗo aɗa aɗa yeɓini min jooɗo min anda tomin ñamata anda tomin jeeɗa ɗo min goɗe mbiyeɗa oto yowmin tawi an aɗa yewde min an oto yowmin mbiman oɗo bonniri heɗo ay goto oto yowmin mbiɗa waɗi min acuma haadama ko gilantakal mawɗo ay oɗo ay ko haalata ko non fenen mo haalata nde yo ɓeynen moƴƴi an ka opo fenende way hay goto aɗa ñamini min gallam goo an ɗumin gurti mi goo hettan mi goo min haalata hay goto fiyatama e galle men gallam goo hay goto fiyatama e galle men hay goto fiyatama ɗiɗi on mbayalde 18 aja neɗɗo kay so huttimama ala sa huttima tende so wiɗo jaw min andi ko hayimi min an ko holto nangata mbiya ko tawi kam e gallam galle ma an ko an jiiɗo saari neɗɗo sa huttima dende suudu yiɗi oto jal he ko an jiiɗo 18 ajam ɗo bayle gallam he so jeeyi ala ko jeyɗa ɗo haydara ɗami haalanma haydara jeeɗo ɗami haalanma belle heɗom min en nendi poti ɗo clair et net c'est clair et net très attaché hay français ma leeray di mesure te parlant mbima hay français ma leeray damalama hay baye ko la jangay so natti damalama so natti sitte motte cof ko kalta somi ƴeewani min o ngala konngol mbimi ça fait rien à dire tawi to jiɗɗa et fof puis jaha wala oɗo mbiɗa galle ko enen dendi pote e makko enen dendi Aɗa enen faami? poti enen mami holle en ndendani pote e potani makko mami holle ɗo jiɗɗa yaade fof ya yew barke rasulullah ɓaɗa muñal aɗa andi yamin yew aɗa andi mboɗi hersuma wonani hersudema oɗo goto ne wawi haɓɓudema omo jalni ƴew min o aɗa jeeɗa minen noon ɓe mbiɗa dende min mi jaggirani ka dende min jaggirma ka jinnaɗam noon ɗum jaggirmam ka jinnaɗam ɗum wona jinama kono noon sa waɗi jalteɗe ɗum 18 ajam an o ndu rawande woni jinnaɗo ma o jinnaɗo ma wona o jinnaɗo ma nani saare gonga an wona jinnaɗan an wona jinnaɗo mi nani haala ma an wona jinnaɗan wat feere jaltinami an ka rawan allah ceernumi ɓuurma jasadu nala ɗo e 5 jours so jaltade wisse gaddem yaltinoma an wiisi atu ka wiisi atu kaydeji belle jooɗo accu wiide atu kaydeji belle an accanu fiyamo jooɗo accanu fiyamo ayoɗo jooɗo ha yesso ko lawol an mi fiyete jooɗo ha yesso ko lawol aduna ko funtimo aduna puntuɗomo noon mawya haw daña gacce ɗe ganduɗa hoorema o daro o anda aduna mo jaggi o jagganimo ko wiɗo ko jarani kiɗen bondire makko gallo allah andi eɗen gandi gallo enen ndendi kote makko kono wonko jari wonko jarani aɗa faami mboɗo liggo aɗa liggo ko boni ko foof mbaɗa wawi yaade mi ƴeewa hay soko suudu wotudu wasmi luwo yimɓe gona hen mawnam an ko jiɗɗa wiide an makko jinmi wiide aɗa ko jimmi wiide eyyi kala ko jaam sooda ina jari ko jaam sooda fof ina jari enen gandi ɗum pulaar ni wiya noon wona kono mbaɗi mi haalan ma e dow gueɗel ay gallo hay sen gacci gallo en gumimi ɗo wona goppire galle men kono galle o hay somi yalti ɗo galle o galle men mi jaɓi gallo ko en ndendi poti en kono wiide galle kanko soodi mbimi yo wiyen dokko yo accu ɗum gallo galle yo accu ɗin haaluɗaji eyyi joni to acci so accani gallo ko galle men min somi yeehi mi dawi pour ko mayiɗo o heɗo wasete somi dawi jaam ko mayiɗo o somi dawi jaam inchallah mami ƴewɗo mbawɗen dañde location to yimɓe mbawi luude himi jaha ɗuufiyo toon ngam jaam gaccirenmo ɗo gaccirenmo sibo allah e nelaɗo mum ko waɗi ko neɗɗo
ta boyi ta wadi bonen a yitani tawar ka boyani hen ta wadi jama yiyani jamo tawar ka boyani hen bonen ma ko yiru monam min wiida tan ko mala min to jiram do min kala ko wiida ko hen kittini ayan jon wonde firni mawdu joni min fata ay fatan mi hala ma mo wonde firni mawdu ay ngomi do min kala kala min kala ko wiida ko mbaɗemi so min ka jinara kala ko wiida waɗi aduna ko ɗum mbaɗemi kono mi haalan ma mbaɗami haalan ma ayan sen gumim ɗo jeeyi mo pragal no faji ga ay ngati baji dagal o kala to mbami rewde e mawɓe mi haalan ɗumen gueɗe lamen iwo ha laaɓa ceer taw ko mayi ɗo koɓe jeeɗo ko koɓe jeeyi kele ha laaɓa ceer min maha bangamen o maha bang makko ɗum woni hen o maha bangno ko maha bang men ɗum woni hen ya ami ɗum gomi ɗo ala jare ɗum haalde kala mala seydi ba de aduna fonti ɗum seydi ba aduna fonti ɗum seydi ba yaha jaggoya janan en acci ƴiƴam muɗum en ya haajini yettinomin dal min hammadi bayla hay maawi neli ɓe ngandi min ana ko haali wuurde mi yahata e batoro mi yahtamo ala joom mi yahtamo ala fulla mo yahtamo anda hoore mum ani kala mami ho alani no mbaɗa e galle he no poubelle damar galle ala pittuɗo fof an hakkay aha ɗum galle ma holno waldata suudu ma haalete mbima yaha nawlo hokkuma dépense ha pour hol ɗum kono noon hammadi jinmi ganda nde garmi nde ko ɗum woni ko towmi ɗon aɗa andi sa ari a towi hunde wona aɗa yetto tan aɗa itti ɗum ɗon andi yano ha ɗum natti weldemi mi haalnima no kalɗa nde waɗaɗa haala pakke mahete ko guila ko kecce ɓiye sa yiɗi rewa normal ko guila ko tiggo poccataɓa ho focco kono iwat ko addani ɓiɗɗo jibinama yimum adda kaari suba fone fotte ɓiɗɗo ko ha régla ha wona neɗɗo mawna mawniri hen no garɗa ñande mbalɗa ɗo nde pinɗa subaka nde o wima aɗa faati bari mbiyama hokkam junggam fawɗo e junggam gila joni pawa e junggam mo ittu dépasse fo e jungo ma kono o acci gacciɗɗamo hen omo wawa gacciɗɗamo hen omo yaada hen gacciɗɗamo hen omo welti hen ha suba ko goto mbiya itta wawa gasi kadi je kono garmi nde o hollanimi ɗen jessa nde garmi nde o jaɓɓimi e galle he o waɗimi komi miñiko a faami o hollimi hoore makko no towru momini mi wawa arde ɗon tan somi waɗini ɗum no jettimi nde tan ko goɗɗum wontat wiye ka ari a fuɗɗi bone mbimi nawli ko sehilaɓe ngala ɗum ñimi haalandema a tawat ha min mbaɗa wonde gordam jamma ñalawma suba he kiiɗo ko min goto mbatten feccuno mba gokkam waɗata am mbiyen wona sehilaɓe wawa gasde ko wonata ko yahata a faami gila gaɗɗa nde kanko sa ari ama jaari ko jorɗo guite to jiiɗamo ɗo ko momana ko moɓiɗo condi hirande a faami kono wallay sa andi ko woni nder ko a yaltinat ha faari bari min andi faari bari min andi faari bari min koye wuuri hen jeeyami mi andu nder makko gandumi bowal makko gandumi ko wawi e ko wawa adi yiɗama to holko yaɓɓi ay ko yaɓɓi o ñande yonti ko bowal paaɗa o ko mbaroɗi on haalan maɗa adi jiɗañira ɓiɗɗo temedere capanɗe jeetati feere omo jogui tawmo jalanma ñando nanguma haw wima teeb a yaltat galle o aɗam jinmi andindem mi ɓooyi wiidem min mi wona tappet jinmi ko jam ene weeli fana kono yata mo dokkuɗa jam o on hokkuma jam faali bari so fewji yidde yaltindemi galle o fama konko adoto kam bowal cikkuɗa min mi wona ɓuftade lelnade a wona ɓufta lelna kono kanko nde yimmo ko accani ɓolo wallahi kono min mi wona neɗɗo jaltinowo tan belet ratatatatata no am ni ala noon wiyanno amno mani an kollirɗa tan koko gonɗa ko aɗa neɗɗo kala ko woni ko ɗum o hollirta an koko gonɗa horan ko ɗum kollirɗa kono noon mboɗa andi ñalawma mo wiyata mo yaltinami galle o so renta ko kanko e ɓiimo ndewata ɗon ɓe jaa te ɓiɗɗo wonde bonneragal te ɓiɗɗo ko bandi international e haalama moƴƴi ay ɓiɗɗo omo wawi fawto yumma ko konko wonta nawle Allah jarama a jarama so ɗum ɓenni e mbima haal pulaɗima ndiyam ɓolam lammata ndiyam ɓolam ɗam lammata il faut wonko mbaɗɗa e majjam ɗam lamma won jogui sehlam goto ko ceernajo ko hammadi dofta ha ko rufe
ko serna wal yaɓe tikka mojo deftorondo alluji so waɗi tas haɗa mako wattu tas taw ko Allah wi eyi aha min noon hammadi mi wona kutiliɗo affaire sernaɓe no feewi koya mbaɗa huli ɗum koya min gueɗam kollumi tan ko Allah Allah waɗi sababu ko tagi Allah addi ƴettini ɓurana moƴƴi ko tagi Allah addi ɓurana mi jaaɓi ko tagi o winde ɓurani en naftoro ko ha ara hoorema an denɗa hoorema ɓe mbi yaadi ha hoya ɓuuri joɗade ha hoya jamma ar mum no kaalel ma o bonnata kono kala ko hokkuma liɓat kiɗi o windantuma tan ko inde Allah moƴƴere lotora min noon hay goto mi dawanta kala dawanɗoma hay goto mi waɗanta yo dañ ɗum bonani woni liggey noon hay goto kadi mi ardata e hoore mum pour yo caɗele kefta ɗum kono noon so gorko resima ene foti andude resima eyyi kadi ko foti rewnude ma ko ne foti rewnude ɗum e ma eyyi ala noon ko jinmi yettoradema so wona yo hakkille gorkam mo min yo huccam anda komi debbo muɗum très bien mais noon ala mo dawananmi mi wiyani a dawat ha goto kadi mi wiyani a dawat hay goto mi joɗani wiya dawat hay goto ay tan haɗatma amin no mbaɗani mi yiiɗa ɗum de Allah jarama a jarama kulgol ma reɗugol mi yiiɗa ɗum de sa ala haalis ala min mboɗo jogui a jarama a faami joni noon mboɗo mbiya kala ko wawi hen wonde inchallah men Mo yonta hande? kadi men jaado ha mo roon yonta hande ko min yonta an yonta hande kam hokkuma dépense kadi kono ko hande haali hande haaɗi dépense mo dokkatimi min mo tottirnomi tan mandano wiyete mo faade ɓe tottirno rewa e junggam ko hañalaw ko hande o haade eyya a faami kada dañta hen ko musma ko welma tan mi keɓata sikkani ko ɗum tan keɓa ya min gamma andi so neɗɗo rewi to am ɗo dañat deftere nde muuɗi jangga wawa